Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Mbaɗɗa? Ya. Ay, yontaɓe. Waajo. Machallah. On jooɗoɗo ga. Woni waajo. Jooɗoɗa, ƴeew jooɗo toon takkuɗa. Takko kay, ha safa kay. Takko. Takko ha moƴƴa. Waaw, waaw. Nice. Ayi waajo. A, kanko woni ɗo de? Kanko woni ɗo. A, ndeysaan. Wallahi. Ayi de. Wallahi mi. A woni ñool yo ngo yowto. Wallahi. Jonta ɗe saha mum. Barki Rasulullahi. Ƴeew, so ndaari kam tan. Ƴeew, ɓanndu fof woni koye maasi quoi. Mbiɗa o? Wallahi. Woni koye maasi courant. Seydi Sarr. Aleydi Seydi. E Asu. Asu mbaɗa? Amadou. Ça va bien? Aɗa selli? O ko sehil am. Modou wiyetee sehil am. Baylel o ko neɗɗo am. Ko sehil am. Min ɓooydi ɗo e wuro he. O woni Baylel? Wallahi, o woni Baylel. Kanko woni. Iya, annda Baylel? Mi annda. Oh, machallah, kanko woni Baylel. Kadi min nen, ka miñiraaɗo, kadi ka sehil joom suudam. So tawi o wi kam yo mi ɗofte ɗo, yo mi ɗoftu mo ɗo heen, ma mi jogo heen softeende, ma mi welto haa wona goonga. Ewa, nde mbiɗa anndi kam debbo ɓuraani mo. Ayan, normalement. Ayan, ewa. Merci e ndaarde. Hannde noon min ngari, wono ko beltiɗo. Machallah, ko ɗum tan addi min ɗo. Wono ko beltiɗo. Wallahi. O merci e ndaarde. Barki Rasulullah, a caakan. Tabu woni? O yalti. Ha? O yalti. I. O moƴƴi walla waɗani? Kanko, est-ce que o yahaani jama? Jama. Maaro ko seernaɓe o noddata. Si seere ɓe heewi, maaro ko humaama déjà gasi hankadi. Ah? Ko seere men nodde. Ala. Kay ba gasi, gasi. A faamaani? I. Holto huma? Ah, de. En heedi. Ah, en heedi, o wino ko hannde. Ah. Hannde o wino. Ah, hannde. Hannde, hannde o wino. Eyi. Yiyat ɗo. Wona ko ɗum addi hen ga. Goonga ɗum, goonga. Min, sikko humaama gasi. Aɗa faama. I manu, aɗa faama. Ori, ɗum inte. Eyi, to woni mbiɗa? Ok, mi hannde wi mo yehi jama. O yehi jama. Kono wadde min jotto ɗo seeɗa ha ɓooya, ha wara wona? Walla? Eyi, ko ɗum kay, tani caggal en ngari kay. Ah. Ko ɗum tawatte. Ha, nenam. Kam paren. Mbiyami oɗo hannde. Ah. Comme keɓɗo mborodi ngannduɗaa hannde, hannde wela. Mawndi boy. Hannde wela. Mbiyami ƴaw, ah, hannde welat. Aha. Barke Rasulullahi. Wallahi. Mi diwat. Mi denko. Ala fof no waɗa. Ala o kay ene jari fof. Wallahi billahi. O, aɗa wawi diwde ngarda hoore. Diw ngarda hoore. Machallah. Ƴaw hannde. O kay ko debbo. Wallahi. Hannde waɗi ko heewi. Barke Rasulullah ɗo caan. Wallahi. Ha nenam. Fara kam mi abba kam takko mo seeɗa waydi. Ha. Minen de ko jamma addi min. A majjaani Baylel no min mbaadi ko min sehilaaɓe. Kadi annen, machallah, ka sehil joom suudam. Ewa, ko ɓeydi addude ɗo min fof, ko dewgal potngal waɗeede hakkunde mon hannde ngal, ko ɗum addi min ga. Ewa, ngam wiide mo yo Allah fewnu. I dewgal hakkunde ma e Baylel, ma wona hannde foti humeede. Hannde kay. Ko hannde foti humeede. Ko wiide mo tan, so tawi dewgal welaani, ko ma muñe. Aɗa faami? Fattaw. Hol Baylel mo kumantiimi? I Baylel oɗo. Hol min, hol Baylel, sa mbeɗa humana e Baylel? Baylel no woni feccere fittandu ma. I Baylel. Woɗel glace ma. I. Min mbeɗa humana e ma. Kumal ngal mi tinaani, min Asu. A tinaani? La ilaha illallah. Ala, ala, ani, a haaji walla ko hollum? Kumanteɗaa ni? Maaleykum salam. Kumanten kay. Ala mo wi. Hol mbiɗo meɗen kumane? Alhamdulillah. Jam tan. Jam tan. Abou Thiam. Abou Thiam wi ma eɗen kumane? Abou Thiam. I Abou Thiam, mbo tottima kaalis ma timmi. He. Kaalis ma? Mbaɗɗa? Mbaɗɗa he? A selli? Mawɗumillah. Ko woni ko ƴeewton mbino? Ha? Ko ƴeewton? O. Addi min ɗo. Ko o ne foti humaneede e Baylel. Hannde. Eyi, accu oɗo. Aha. Ala, on njuumi. Ala, minen kay min njuumani. I, on totti kaalis mum ha timmi, heddi tan kin hume. A wiya e juumi, hoko juumete? O humante hannde koye min. Ko min. Kono ko o, an ko an. Abu yehi jama. Abu yehi jama. So ɓe njuuli takkusaan ɓe ngayni. O adda ɗo ena ceerno. Eyi. Wala ala mi. Mbaɗɗo fargan fargan. Hol fargan fargan mbaɗɗa? Fargan fargan pour moi. Ɗo, pour an. Ala. Pour moi. Toi. Hey. Moi, n'est pas pour toi de. Moi. Oh, moi. Toi. Fargan fargan an pour an, an. Fargan fargan pour toi wonta waɗe jamais. Jamais au plus grand jamais. Jamais won. An kay ko an woni jamais yaltata ɗo. Kono min, min ko pari. Hey. Hey. Ko pari. Ala e mon. I ko pari. Hey. Goro jeni hakkadi ko a pari. Goro man jooɗi. Asu. Aɗa yera. Aɗa ko ɗum ɗo ka kangat. Rokkam. Ala fof mi namduma. Rokkam. Ala fof mi namduma. Rokkam mbimi. Fof mi namduma, hokka mi namduma. Iya ɗo. Gonɗa koye nawlirde walla? La ilaha. A nowlirat? Namdo mo ɗum. A meeɗi debbo ne nowlira? Najoore heɓi mi to ngonmi ɗo. La ilaha. Mi to ngonmi ɗo koye monde goɗɗo ngonmi walla ko hollu. A wonani monde goɗɗo. Gooto fof ne wiya moi et toi. Hay gooto e mon wonta moi et toi. No jiɗmi ko jiɗmi, oɗon nganndi no jiɗmi haalande on. Ko raɓɓiɗi te juutaani. Hay gooto e mon mi wona décidé. Personne e mon mi resondiraani. Ah, déjà min o nanma mi. Ala, min ko mi debbo desaaɗo, holno desirton kam? Wona nanma kay sutini. Min ko mi desaaɗo. Mbeɗa wona e dewgal am. Addi mi ɗo tan ko koorka, so koorka heddima balɗe ko mi juultoyowo. Joom gallam ne wuuri, ene seli, ñawaani, soofaani, wofɗaani, hay dara heɓaani. Ñande fof ɓen nandira e mum, hayto jooɗimi ɗo jooni jooni, min ngonno koye haaldude. Ko bamum sukaaɓe. Hamin nguurdi, hamin njinndi. Ono noon wi, ono wi, e ko min humante, o wi min humante. Onon jiidi yumma e baaba, te ko kilifa e leegal. O suusa wiide kay gorko ma kon sertuɓe ko maayɗo tawa ne wuuri. Min gorkam nana e jam. Est-ce que ɗin ko mawni wi noon noon? Kala ko ñalli ɗo, waalata koye makko. Kala ko fini e makko, koye yam dawtata. Te hannde, so wonaano wuro amen ne foocci seeɗa, so mi noddii mo ko jenngi jenngi o fof waaltat ɗo. Kaalden nanndiren. Kaalden nanndiren, min hay dara law An o an e makko mbaa haalde nanndiren. Ko min e makko kaalden nanndiren. Ko nganndi jiɗmi haalande o. An ma wiire sa sini. Ko kaalira en. Ko an woƴi hoore ma, an ko woƴi hoore ma, o haalata ko min, mi nani ko haalata ko. O yiɗaama, o yiɗi ko min. Hay an mi sohlaani ma. Mbiɗa? Mbiɗa jogii gorkam mbimami. Arga yi jaafoɗa kaw. Arga. War ses. Mbiɗa jogii joom gallam. War ses ɗo. En njahan to. En njahan to hay nokku. War ses jaafoɗa kaw. Abou Thiam mi tottima kaalis ma timmi. Wona mbiɗa ko Abou Thiam tottuɗa. Pour moi et toi. Abou Thiam tottuɗa. Eyyi. Oto merdinam. Merdinam o ɗum. Oto merdinam. Ala, min kay kaalis am wonata abadan. So wona. Ki sikki kaalis am yata. Baylel he. O wima ko Abou Thiam tottuɗa. Yaso Abou Thiam ko fumo. An hoore ma mi haalande. So holko tottuɗa. An yahata ona min yahata. Abou Thiam. Te hay goto mo noɗo dartuɗon haalna mi haala dewgal. Onon ko kam en seeɗa, mi ñaama hen seeɗa bandiraɓe. Est-ce que nani ko kalmi ko? Mbeɗa wonde e joom gallam, mbeɗa welde e mum. Baylel. On ƴamodirani, ƴamodirɗo koye Abou Thiam. On tottani mi tottuɗon ko kanko. Lijori e mum, goppon kam tranquille. Te noon nganndi ko jiɗi. Gummoɗo. Ala watte tan min gumma, watte mi namdo. Baylel. An kam ne ƴamanɗa mo nde a yetti mo o. A yetti mo o. Oɗo. Mi yettaki mo. A yettaki mo. Mi yettaki mo. Hara mi jam jeeɗi yettade mo. A faami? Min ko Abou Thiam tan haalnimi. A faami? Kadi mi yii mo, meeɗi yiide mo. Non, min jeftirmi mawriraɗo, mawriraɗo woni kilifa makko. Eyyi. Mawriraɗo woni kilifa makko. O fenat, o haalta haalani bon. Min de boyle an hannde ka barɗum gacce. Holen. Fenan. Iyan. An mboɗen ma an a faamani de. Ay Modou, min komi sehil ma. Fenan wona gonga. Modou, min komi sehil ma. Min kala ko kalmi ko noon woori. Ayo. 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 Emi o koko gasi ha laaɓi cer. Hakkude men ko gasno ha laaɓi cer. Ko gasno ha laaɓi. Ala onon jiɗɗon ko nanñude mi walla holɗum? An kay ko yiiloyo Abou Thiam. Holen. Hey. Yiiloyo Abou Thiam. Min mbeɗa wonde e joom gallam. Yiiloyo Abou Thiam holɗum? Walla ɗum yonani on. Min ko Abou Thiam joƴƴinimi ɗo, so o natti ɗo hannde hakkunde amen. Yiiloyo Abou Thiam. Ma o wari kam, ma mi wari mo. An a wawi yiile Abou Thiam gata kasma. Galle he mboɗo fadimo ɗo. Joni oɗon keɓiɗo tan oɗon ndesa debbo. Ar kay jaafoɗa. Ay mino. La ilaha illallah. Mino yew. O so wi wonde ko gorko mum ne wuuri ko. He Modou, Modou. Abou Thiam wi ko maayi. Modou, Oumou Dieng, Oumou Dieng. Jeeyi mi wondi wona cakan. Kalisam walla mayde kecce. E ɓaar jehen ar. Mino ko kalisam walla mayde kecce ɗo. Wallahi billahi wona cakan. An ka ɓoccone. Jehe. Heɓata kasma, heɓata debbo. O yiɗama ni. O ko min yiɗi. Hay an mi sohlani. Arrête. Bin bin. Ko Abou haali ko anani. Ko gonmi ɗo ko en beldani. Ay war dem dem. Heddo rek mi haala ma. Aɗa wawi yabba toon. Aɗa wawi yabba toon. Ka de nandiren seydi ka. En kaldata. Non, fat seeɗa. Non, an tu comprends très mal. C'est-à-dire neɗɗo ne haala e ɗemngal ko yettaki ɓernde. Jiɗmi ko kalden pamodiren. Ko Abou Thiam wi wonde ala gorko, c'est réel, ala gorko. An sa wi jogui gorko, c'est pas vrai, tu mens, a feni. Heddi ko yidde walla wasde yidde. Te kadi a wawa moƴƴude gaga dewgal. Ɗo tolniɗa hande ɗo moƴƴi tan ko subaka fof tawa hocci siwel ma ndiyam, aɗa loota yo aɗa haade bane nandi. An jimmi tan ko namdade ma ka juuɗo. Wayi. Ka juuɗo. Eyi. An hande debbo ma mo gaccuɗa wuro mum o, omo suusi hande wakkilade hande dewgal gongal o fawa e dow ma. Non, fotani wawde wonde. Ewa, wona fota wonde. Minen ko noon wayi to am ga. Komi julɗo ɓi julɗo. Mbeɗa wonde e joom gallam. Mbeɗa welde e mum, mbeɗa fijja e mum, mbeɗa jalda e mum. Hay so mettino noon, ɓoggol ngol tanka ngol woni e dandam. Goɗɗo wawa resde mi. Asantuma to min beldi ɗo, hay dara keɓani hakkude men. Omo wuuri, omo selli. Taw holko ñaaman ma, walla holko funtir ma, ko aan o funtata. Min ko kanko joƴƴini mi ɗo. Jenngi jenngi mo wattu ɗo. Te hannde hakkunde amen teerata. Ko wayni o wonta fawɗum e dow am. Min mbeɗa jogii gorko. Lijotoyi hakkunde ma e makko. Mais min ko ɓe desaaɓe. Hay gooto e mon resata. D'accord. Y a pas de problème. Mi nani haala ma. Te haala ma ka e ley ma mbiya ɓuri sellude e haala Abou ka. Gasi. Kono noon, kala ko woni lahal ma juuɗe jiiɗi. Ma o tawa tan ɗo e galle makko, e ɗo galle makko. Eyyi. Ma o tawa ko kanko panni mi heppaani mi haaɓaani. Dewgal kam meeɗa fayde. So mi jooɗiima ɗo haa mi tampi, mi naattoya nder. So arti hannde, aduna fof tolnoto min hannde. D'accord. Alaa saɗeende. Abou Thiam de alaa ko ronki waɗde. Wara keñum tan haa maaya, tawa ne wuuri.